الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونستعيذك من الشر ما عاذك منه عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وبالإسلام قاعدين وبالإسلام راقدين. اللهم لا تتبع فينا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم آمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. En yetti Allahu subhanahu wa taala on newnanɗo en fottugol bimbi ɗo wondude e cellal e hettaare e gomɗinal. Ɗen toro Allahu subhanahu wa taala yo duuminan e ɗi nemaji makko ɗo. Ɗen toro mo yo wawno en yettugol mo batte ɗi nemaji. Ɗen toro mo subhanahu wa taala yo Allah dandu en gollitirgol ɗi nemaji ɗo e ko lorrata en e ko tawata Allah subhanahu wa taala yiɗa. Ɗen toro Allah subhanahu wa taala kala tawɓe hino nawni, julɓe, heferaɓe, yo Allah ndikkinɓe. Julɓe ɓen yo Allah waɗan ɓe montir ɗum bakkatu, ɓantir ɗum darajaji. Yo Allah subhanahu wa taala wownu ɓe muññagol yeru ko ɓe jariba ɗo. Ɗen toro Allah subhanahu wa taala feƴƴinɓe julɓe fop, yo Allah hinno ɓe, yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Tentini jogiiɓe haqqeji hoore men ɓen. Ɗum ko mawɓe men ɓen e karamokoɓe men ɓen e kala moƴƴiɓe e men. Ɓen ɗen ɗon toro Allah subhanahu wa taala naada ɓe aljanna firdaus to woɗɗi. Ɗen toro Allah subhanahu wa taala yo Allah dandu en tawroyde mawɓe men hersa. Ɗen toro Allah subhanahu wa taala siɓɓe men ɓen kala taw ɗum jogiiɗo ande, no jogii suno, no jogii sonja, no jogii ɓittere, woni ka ɓeynguure, woni ka dewle, woni ka golle, woni ka jawle, woni ka hoddigal. Ɗen toro so yo Allah ittan ɓe suno e sonja e ɓittende. Ɗen toro so yo Allah newnan ɓe. Yo Allah wownu ɓe muññagol jarriba ɗum. Yo Allah waɗan ɓe montir ɗum bakkatu. Yo Allah waɗan ɓe ɓantir ɗum darajaji. Ɗen toro Allah subhanahu wa taala mawɓe men wuuruɓe ɓen, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah okkoren ko dagi, ko fawtoren ɓe. Yo Allah okkoren jikkuji moƴƴi e neediji moƴƴi ko wondoren e mawɓe ɓen. Ɗen toro so Allah, yo Allah okko en newanagol mawɓe men ɓen. Ɗen toro Allah so Allah, yo Allah junnu balɗe men ɗen e balɗe maɓɓe ɗen. Ɗen toro Allah so Allah okku en du'aji maɓɓe e barkiji maɓɓe. Fayɓe men ɓen, tawɓe no feewi ɓe, yo Allah tabintin ɓe pewal ngal. Tawɓe no ooñi ɓe, yo Allah artir ɓe kala, yo Allah fewnu ɓe. Ɗen toro Allah so Allah waɗu fayɓe men ɓen hara o gayno ɓe haaju. Yo Allah waɗu ɓe feewuɓe ardotoɓe. Yo Allah waɗu ɓe moƴƴuɓe. Ɗen toro Allah so Allah okkoren ko dagi ko ne'iren fayɓe men ɓen. Yo Allah okkoren jikkuji e waajuji moƴƴi ko ɗe waajoɓe. Ɗen toro Allah so Allah okku en muññagol ɓe no ne'iren ɓe no moƴƴi. Ɗen toro Allah so Allah waɗu, yo Allah kamɓe kadi okkoɓe ko dagi ko ɓe fawtoro en, ko ɓe netoro en. So en nawyi. Ɗen toro Allah so Allah kamɓe kadi yo Allah okku ɓe du'aji meɗen e haqqeji men ɗin. Ɗen toro Allah so Allah taw ko hande men on ɓuri moƴƴude e di hanki men on. Yo taw hara ko janngo men on ɓuri moƴƴude e di hande men. Ɗen tori Allah so Allah, yo Allah junnu ngurdam men ɗam. Golleji men ɗi fof yo taw ko battan ɗen ɓuri moƴƴude. Inchallah, haray no wowiri noon en yaafoto, haray hande no gasa ko fii dewle ɗe waɗa en ɗen. Kono hanki en fuɗɗino yewtere, tawi caméra on laaɓa, tawi machine ji ƴettodira, en gayntoto nde yewtere ɗon ha next weekend. Next weekend no fuɗɗornen, wiɗen noon ko moƴƴinta dewle ɗen, haray ko no watte next weekend. Hande ɗo ko ma gaynta ɗe yewtere nde fuɗɗen hakkude en, ɓay tawi caméra on laaɓa. Haray en fuɗɗino yewtere hanki, ko l'Islamu teddini sonnaɓe ɓen. Ko l'Islamu teddini sonnaɓe ɓen, e ko l'Islamu teddini faamuji maɓɓe ɗin, yani miijoji maɓɓe ɗin. Ko waɗi ɗiɗo en, ɗen tentinten ɗo, ɗen senidire. O annda an mi teddinde ɗo, ko nana teddina miijoji am, ma faamuji am. L'islam noon o teddini wonde faamuji woɓɓe hino teddini émotion ji maɓɓe, miijoji maɓɓe goo. Tawi kay no teddini on tigi. Wonde no ɓura wallude, na sono sono, yen eɓɓindir piiji ɗin. Kono l'islam no faamiɗen, l'islam na fii diina ko, no wooda si annda l'islam ko goonga. O woni no waɗi piiji ko ma si no wuli, si annda nafoore si no ɓunni. Ma si no ɓunni, annda si nafoore no wuli. Kono l'islam no kañum na no wayi. L'islam kañum no moƴƴi tun sowno sowno, hino laaɓi sowno sowno, hino nafa tun sowno sowno. Ko woni wonde ɓay enen en jillondiri e heɗitiiɓe ɓen, wano tentini enen wonɓe Occident ɓen, tentini sonko ngon heewi e aduna o. Fii liberté, ma ko wiyetee freedom, ma ko wiyetee droit, rights, sonkama, ko droit ji rewɓe, ko liberté rewɓe, ko ɗum e ɗum. Hi? Haa tawi jooni no woodi ɓe faama muraad ɗin, ko ɗum waɗi wonde si ɗe woola ka bee seeɗa. Wiiɗen fof jiɓaaki attirde l'islam arde ko honno Aarabuɓe ɓe gomɗinaaɓe jogitorno rewɓe. Wiiɗen kadi ka Bible, yen faami taw debbo o heɓata diina, dankiti ko teddi ko mo haayuti l'islam. Kan diina ka ala. Diinaaji ɗi fof kala ka ƴettuɗa, a heɓata diina teddinka debbo haayuti l'islam. Ɗum ɗon haa ka wonɗo, si a fonti Bible on haa ka wonɗo hannde ɗo. Ko ko mi wolta ɗo, so a waɗi Google, a yi'ay ɗon jooni, so a fonti Bible on, so ɗa jogii mo, ɗiɗi mi wolta ɗo fof a tawi no winndi ka Bible. Ko noon, jooni noon ƴewten aadaaji attinooɗi ɗin, joginooɓe doole ɓaawɗo ɓen. Hi? So yehi ka Greek, ɓe Grèce, so en ndaari ko ɓe wowli fii rewɓe ɓen kon, a hay kay fii maɓɓe. So yehi ka Romain ɓen, ɓen noon wa kazalika. So en ndaari ko Persien ɓe wona Iran, so yehi ka Indien ɓen, ko ɗiɗo jogino civilisation law. So yehi ka Égyptien ɓen, woren wonde noon ɓe manta ka civilisation ji ɗin iwri toon, wono Irak. Wono no jeyaa e neɗɗo ɓura teddineede ko wiyeteeɗo Hammurabi, King Hammurabi. Ko on waɗi code ji buy civilisation. Kono so a on ko wonno fii rewɓe ɓen, ko wata e no ñiddi. Ara ka philosophie, on ɓe inta Aristo, Plato, ɓe fof so a ndaari ko ɓe woni fii l'islam, fii debbo, ko wata e no ñiddi. Ɗiɗo fof wara, inchallah, en perdinta tan. Kum ɓe wala tun ko kunni feƴƴe, yahin ka l'islam, wiiɗen l'islam on jara hiɗa eɓɓindira. Ni, ni ka aduna o fewndi ɗo kadi, ala diina wona kay naatede ha e hewti islam, ala. Ni, ni kadi Amerika wonɗen ɗo, ala diina hewti ka islam. Ɗum ɗo ha Hillary Clinton en no gelisi on. Hillary Clinton no woodi ɗum. Newspaper ji buy no woodi ɗum, wano USA Today. Haray wonde min ndelan dalinora kono Amerika on, mi dalinora ni, wano CNN. Si ko Angleterre, mi dalinora BBC. Ɓay haray miɗo anndi ɗum ɗo no welani yi'ugol. Donc, si tawi o goɗɗum ngo, mi dalinora université ji ɗin. Inchallah, haray mi wola gokkoyni tun ko yowondiri e piiji hedditiɗi ɗin ko ɓe wolta fii télé ma sonna ɓe mbay. Wonde a tawi no muusi, sa tawi mo annda no wola huunde, a tawi no metti, no yurmi. Ko min noon ɗiɗi mi wolɗo fof noon, ni ni, moɗo jogii Bible o mo tawata mo mi ɓuri wotondirde on ko King Bible James. Min ko noon mi ɓuri wotondirde, kono noon mi jannira. Ɗin mi wolta ɗo inno toon, ko on ɗi anndi fii mo woni wolde ɗo. O tawata mi jannaama fii mum, hara kay na julɗo janni mi, sako wona o tooñu. Wona King Bible James on, on noon miɗo jogii mo, kono noon mi jannira duuɓi duuɓi. Si ko ko mi wolta ɗo, sa yehi, a yi'ay toon. Kono haray wano civilisation kiɗɗi ɗin, kono India wiyetee. Wano ɓen ɗon no anndi wano India, kamɓe si gorko o maayi, debbo on ko sunnore ɗum. Hindus ɓen hari si debbo maayi, si moodi on maayi, ko debbo on sunnore ɗum. Subhanallah. Ndaare, ndaare ɗum ɗo, ndaare majjere. Hi? Ɓee ɗo wano ka wiyetee Babylone on, ɗum ko Irak. Lanɗo ɓurno nantude civilisation ko nanto ɓe manta ɗo, sa janngay anthropologie, ɓe inna fuɗɗiɗo waɗde codify sariyaaji ko King Hammurabi. On ɗon ko ɗum ka sariyaaji makko, kanko ɗum hino anndano kanko debbo, ɗum ko Babylone, Irak to. No kasa noon yimɓe nana ɗum e gimi goo, ɓe sikka ko nokku goo ɗum woni. Ara ɓay woɓɓe goo yette soɓe goo yima e gimi goo, ɓe sikka nandi yimo, ɓay ko yimowo on ko mo nokkel kala, ɓe sikka ko toon. Kono ɗum ko Irak wonno. Wano on ɗon kanko mo kontuno rewɓe ɓen, no wayi tuwa mummunte, no jeyirɗa baali ma ko noon jeyirɗa rewɓe ɓen. Haa kanko e nayno, baaba ɓe no mari droit walgol fayɓe ɓen, fayɓe jiwɓe ɓen. Ɗum ɗo ko Babylone, ɓe no Bible. Ko no King Hammurabi. Ko on ɗo no hannde mantete. Ok, si en feƴƴi ɗon, yahen ko Grèce, Greek. Ɓen ɗon kamɓe kadi ko honɗum ɓe wanno? Rewɓe ngalano droit hay fus. Hay e nokku. Ɓe alano droit. Sina si ɓe yeeyi hoore maɓɓe. Ɓeeɗo ko Grèce, Greek. Actually, Grèce, ma Greece ka anglais, ɓen ɗon ko 1981, neɗɗo mo meeɗa yawde l'école o maayi ka maɓɓe. 1981. Tawata on ɗon ko neɗɗo wonno ha hannde winndaka janngol l'école. Ko on tuma o maayi. On anndi ɓeeɗo ina fuɗɗi janngude neeɓi, civilisation neeɓi. 1981, tawi ko on ɗon kamɓe sakkiti mayɗo hara meeɗa yawde ka l'école. Ɓen ɗon anndi ɓen no feƴƴiti en few. Enen ha jooni no waɗi pays ji goo no waɗi ɓe meeɗa yawde l'école. Kono ɓen ɗon kadi si a ndaari ɓe jogorno rewɓe non, ata a suusta ndaarde. Aren Roman Empire, Roman Empire, actually West. Ko o empire ɗo, actually sariyaji Amérique ɗo nin, buy hino nandi e o Roman Empire ɗo. Ko fii on wano ɗo, wano West, ko nationalité ma on ɓe ndarta. Si ko a citoyen jo, mo wona citoyen jo en fotta, ɓuri e ko vote. Ɗum ko Roman Empire, empire roman fuɗɗino ɗum. Ko ha jooni piiji buy ko ɗum jokka. Ɓen no jogino piiji goo, debbo ronatano. Debbo wontano hay fus. Ko yer ko o wondi e baaba maako to o woni goɗɗum. Ɗum ɗo, jooni no sen inni linta e ɗi piiji, ko weesintami, kono mi faaltu e yimɓe ndaaru. Ɓe annda o jooni nde ɓe wola, ɓe inna l'islam no wayi ni, l'islam no wayi ni, ko mo annda tum. Ka annden kadi haa hannde deftere diina wowla fii ndondi sifa ko l'islam wowli kon. Debbo ronata go'o, ɗiɗi, hay sina debbo, en général, ala deftere religion wiya nde oɗo si maayi heɓay un tiers, o si goɗɗo, si oɗo maayi ɓiɗɗo makko on heɓay un tiers, oɗo heɓa demi, oɗo heɓa ɗum, ala. Ko Qur'an to wol ɗum, go'o. Ɗiɗi, ala kadi deftere religion wowlaynde yo limitana worɓe ko ɓe jombata, ala. Hay deftere a wotere. Ko l'islam tun ari ni jombe nayo. Si on hooli on nunɗay, si on tanƴini on nunɗata jombe goto. Ko l'islam tun hetti ɗi fof, ala limite. Donc, tele makka religion. Ɗiɗo fof ko hollugol tun jama on. Haray wonde ɓe waɗa piiji no yurmi. Wano ka Tawrat, ma ka Tora. Ɗon no wiya debbo si o ronay, si baay makko maayi, condition yo ronu jawdi baay makko ɗin ko yo jombite ka famille ton. Hara ko miñam baay makko, ma koto baay makko. Si o jomboyama no ugo hay mbuɗo memata. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo windi ka Bible ha jooni. O mo ɓe inta Paul, ɗo mo Christian min jokki fewndo ɗo. Ɓayɗa anndi ɓe inna ko annabi Isa, kono ko Paul ɓe jokki. On woni annabaajo maɓɓe on. On no mo windi, debbo ala droit worgo ka nder cooci. Debbo duwa ka landade. Si o landoto ko yo lando moodi makko, na wol ka nder cooci. Ha jooni, ɗum ɗo no windi ka nder Bible ha jooni. No windi kadi, on ɗon, ona on ɗon kono o wino, o wini wo yo yimɓe reeno e rewɓe. Parce que ko debbo jiiɓuno baaba Adama, janfi mo ha yaltini mo ka aljanna. Donc ha jooni rewɓe no wondi e kan jafa. Ɗum ɗo ko Paul mo tawata Christian ɓe no jogi. Kono ɓay na en waste time, en inni en wala ɗum. Inchallah, en waste time. Jooni yiltoɗen. Ko l'islam teddini debbo kon hanke wowluno yogaaji seeɗa. Ko watta si on tigi no wala ɗi piiji, parce que nana e piiji mettuɗi. Piiji yurmi taw ko julɓe ɓe annda, wiyaɓe ko julɓe, kono hara ɓe annda. Hanki en yewtuno yogaaji. L'islam déjà no fonni gorko e debbo, ɓe inni ko wonki wooti. Aaje Qur'ana bu heƴa khutuba. Kala khutuba, wanno e khutuba. Ko ya ayyuhan nasu, hi? Ittaqullaha allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ko on non yimɓe on tagama e wonki gooti. Khutubaaji ƴanten ɗin. O janti non, o waɗɗo rijalan kasira wa nisa, ɗum ko suratu Nisa. So yehi herti ɗi, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakari wa unsa. So yehi nokku man amila salihan min zakari wa unsa. Ɗum a linta e ɗum ko lannata. Ko lannata, ko Allah woli gorko e debbo, gorko e debbo. Hadis on inni, "An-nisa'u shaqa'iqur rijali." Rewɓe ɓen ko ɓe seekodal worɓe. Ko nokku ɓe seeki, nokku ɓe nokku goto. Ɗum ɗo en linta, ka hadis en lannata kadi. Joni lintuɗen, moƴƴereeji dankagol ɓandiraawo mum debbo, ma dankagol ɓiɗɗo mum debbo. On ɗon kala waɗɗo ɗum hari aljanna no welan mo fii. Joni ɗum ɗo ko bandiraawo ma debbo tum, ma jiyo ma. Ka ɓeyngu ma kadi ɗen anndi aaje Qur'an ɗen. Ko "Wa lahunna mislu llazi alayhinna bil ma'rufi." Ɗum ɗo kay ko lannata, aral ɗum kadi, si en ndaari tum, ndaare ko l'islam foti kon. Ko Nelaaɗo manti senna, Nelaaɗo inni, On anndi ɓaawo ɗo kamɓe ko ɓe inni rewɓe. Nelaaɗo kañum maaki, "Hubbiba ilayya min dunyakum annisa'u wa tibu wa ju'ilat qurratu ayni fi salah." Nelaaɗo inni yiɗinaama ka aduna ɗo, kamɓe yiɗi rewɓe ɓen, ɓe yiɗi parfum, ɓuttu ɓernde maɓɓe waɗaama ka julde. Ndaare, ndaare ko rewɓe ɓen eɓɓindira kañum. Rewɓe ɓen ko milita ka lislaam kañum ko piiji moƴƴuɗi ɗin. Aya Qur'aana ko inni ko, "Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina." Waɗi noon piiji labaɗi ɗin, ko ɗum Qur'aana on eɓɓindirta rewɓe ɓen, ko piiji labaɗi ɗin. "Awa man yunassa'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin." Lislaam sa janti rewɓe ɓen ko eɓɓindirɓe piiji labaɗi ɗin. Sa yehi ka Bible ɗon kañum ko piiji ñidduɗi ɗin. Ko imma ko debbo no eɓɓindira e mboddi. Yi, rewɓe ɓen ko mboddi eɓɓindira, ma ɓe eɓɓindira e salte, ko ɗum ka Bible. Donc, ɗum ɗo ari haa kadi Nelaaɗo yeetire worɓe ɓen, ko ɓe eti o, ko ɓe eti. Ko ma e muñño rewɓe ɓen, ko ɓe jogii ellaaji o. Nelaaɗo inni rewɓe ɓen tagaama e ngondu, a waata fewnde, ko yaaciti no yirɗa non. Ko laayi pos. Nelaaɗo kadi inni, o haɗi tooñugol rewɓe ɓen. O wulliti, Nelaaɗo wulliti Allah. O inni, "Allahumma inni uharriju haqqa da'ifayni al yatim wal mar'a." Nelaaɗo inni, "Allah, mi halfiniima haqqeeji lowɓen ɗum ko debbo e alyatima." Subhanallah. Ɗen nganndi en fof mo tooñi alyatima. Ɗum ɓuri ka Suratu Nisaa. Ɗum ɗo fof ko hollugol diina men kan, debbo no woniri o, no woniri, ara himo jogii teddungal, ko duwaɗo teddinede. Ɗum ɗo fof ko hollugol. Kono si ɗe woldiri piiji, hannde mi nana woɓɓe no wala piiji, mi tawa no wirmi, ɓe annda. Jooni, wiide nga golleeji, iɓe fota. Hanki en arno, en haɗa o point ɗo, haɗo nde yeeso ɗo. Tele mo ka jombagol, debbo on no mari droit suɓagol hombo jombata mo. Hanki e wonun ɗo. Tentini si ko debbo mo moodi mum maayi, ma si ko debbo sertaɗo. Ɗen anndi, en adduno exemple ɗo, parce que ɗo faalɗen continue. Debbo wiyeteeɗo Khansa, baay makko jombinno mo gorko goo. O ari, o yeeti Nelaaɗo. O inni o faalaaka on, Nelaaɗo inni firtu. Haa Nelaaɗo maaki o hadis ɗo, "La tunkahul bikru hatta tusta'zanu." Jiwo mo meeɗaaka jombeede haa hannde. On, kañum ko ma lande permission. Ko mo meeɗaaka jombeede on goy, paykum, jon wona wiyat ɗo. Na non fermata waɗo anndino dewgal, moodi makko maayi, ma o sertama. Donc, no jeeya mum kadi wiɗen, Nelaaɗo sallam, haa hannde ɓe piyaali debbo. Ɓe inni rewɓe no mari droit yaltugol e haajuuji maɓɓe ɗin. No jeeya e mum kadi wiɗen, na, rewɓe ɓen na siti on fawtooɓe. Sina hara feere ronka. Ko moodiɓɓe ɓen fawtooɓe. Honnata ɓe, waɗ ɗum e ɗum. Na sifa ko annduɗen hannde ɗo. Kono hannde ɗen jogii problème, kono en yewtani ɗo ñande ko. Cocoy problème o ɓe no fokkiti ka selta. Ko gooto e maɓɓe anndaa l'islam. Ɓe miijiiɓe ɗin mbiiji. Ko yimɓe watta yiɗa. Ko ɗum Allah ɓoyno ko askinuhunna min haysu sakamtum. Hi? Haray rewɓe ɓen, ɓe nganndi ko e watta yiɗa. Hiɓe duwa jonte teddungal maɓɓe. Kono so a yehi, tawi ko jama on fof honnuma ka hoɗɗa ɗon. Kaɗa heɓita teddungal. Kono inchallah ɗum ɗo en yewtan ɗo. Yo Allah dandu goɗɗo tawde o hatonjinde, hara ko ma waɗ ɗum. So tawi noon on tigi no hatonjini, yo taw mo hatonjini. Kono si o mari waɗanooɓe mo, si o acci ko ɓe waɗani mo ko mo mari bakkaatu. Ɓe waɗannoɓe mo, si ɓe duwa ɓe mo waɗande, si ɓe wannaali mo, ɓe no mari bakkaatu. Ɗum en faama e l'islam o. No jeeya e mum kadi, yo en anndu Nelaaɗo sallam no yeetino worɓe, si ɓe dépensay, yo ɓe fuɗɗor ka suudu, ko ibda biman ta'ulu, fuɗɗor on mo fawtiɗa. Ɓe watti ɗon no ɓeyni imra'ataka, imra'atuka mimman ta'ulu. Ɓeyngu ma no jeeya on mo fawtiɗa. Ɗo mi yaw mi waɗa sadaka to, mi okka millionji, wallitagol tampuɓe Somali, wallitagol tampuɓe Yemen, wallitagol tampuɓe Tchad, wallitagol tampuɓe Guinée Bissau. Hi? Yo mi ɓeynguure an nden taw adi. Ɗo mi yawrgol, waɗgol fi sabilillah, fi juulde ko ɓeynguure an nden taw adi, ko ɗum Nelaaɗo maaki. Ɗum ɗo fof ko hollugol honɗum hara yimɓe watta yila. Donc, jooni noon continue. Wiɗen no jeeya e mum kadi wondugol e maɓɓe no moƴƴiri. No jeeya e mum so tawi dewgal ngal wondotaako, satti ngaɗi. Debbo on no waawi lannditaade hoore makko. Si hara satti ngaɗi, yaata alata. Ɗum ɗo noon mo ɓe anndi ɗo o karamokoojo no woola, kañum koye wowlu ko winndi ko. Mo ɓe anndi honno waɗirta tappale e ƴoyre. Kono yon tigi anndu haray ko hoore makko o janfi. Nelaaɗo sallam maaki, onon yimɓe ɓen ɗon haɓa. Aron ka an ɗo yo mi ñaawa on. Woɓɓe mon no waawi haala ɓuri woɓɓe. Kala wowluɗo welni, haa mi jonti mo goonga, hara ko fenaande o jogino, yo anndu hara ko huntere yiite on mo mo jonde. Donc, nde ɗen inna ko worɓe no mari droit accitugol. Si ɓe acciti hoore sama kala, ɓe jogii bakkaatu. Nde ɗen inna rewɓe no yo lanndito. Ma rewɓe yo inno ɓe accite, hiɓe jogii bakkatu. Si ɓe landike ɓooragol, hara sa ɗum ala ɓe jogii bakkatu, koye watta ila. L'islam on koye woni woniri ɗum, kono kala janfiiɗo hara ko hoore makko janfi kadi, ɗum yo anndu ɗum. Haray fii o karamokoojo wi'ata huunde no dagii, si tawii nde dagaaki, hara nde dagaaki few. Ɗum kala ustaasiijo wiiɗo huunde no dagii, si nde dagaaki, hara nde dagaaki. Kala kadi yuusuɗo, manipule ne yuusu huunde ɗon, nde daginantaa mo huunde. No jeyaa e mum kadi wiiɗo si tawii debbo on sertaama, ka pa'e ko wonta siko ɗo yo o jombe, kanko jogete pa'e koy. Kono hannde mi yi'a yimɓe no serta ɗo, mi sikko ɗo mi haɗno hanki, yaaɓe piira fii child custody, visitation, ɓe yaaɓe yoɓa kootu. Ko ɓuri sattude e nder Amérique on, ko ɓuri sattude e New York State ko, ko family court. Yimɓe yaana dawere mum ɗo e dead end. Ko ɓe annda, sonja. Actually, ɓen ton tigi, ɓen nayo ndaw moƴƴinoɓe hakkunde mon. Ɓe a kootu tigi. Kono inchallah, ɓay waɗa e yewtere fii mum, en waɗa e ɗum. Ko on wonno ɗum ɗo? Hadisiji buy no waɗi ko wiyetee zawatul asbab. Hara no woodi ko waɗno haa Nelaaɗo yewti hadis o. Nelaaɗo ko waɗi so ɓe wiino si debbo on sertaama kanko to jogotoo ɓiɗɗo on, ko debbo goo o sertuno ɓe moodi makko. Moodi makko jaɓiti payin kon. Sonnaajo on ari inni ke Nelaaɗo, min o ɓiɗɗo an ɗo, ko teege an on ɗo marunoo mo. Mi muyniri mo enɗi an ɗin. Mi satori mo buse an ɗen. Jooni non baaben makko seerii lan. O ƴetti payin kon e junngo an. Nelaaɗo inni oye. Nelaaɗo maaki, anti ahaqqu bihi ma lam tunkahi. Ko an duwa jogaade boobo, fade a jomba kano go. Ndaare dey. L'islam on kadi jonniti, na il faut yahe kootu piiji goo. Ɗo non, en yewta e nde toɓɓere ɗo, abuse ko yimɓe watta. Gorko wonta pa'e koy, wona debbo yiyata pa'e koy. Debbo wonda pa'e koy, wona moodi bo yiyata pa'e koy. Subhanallah. No woodi hadisiije fii ɗum, kamba. Kono en yewta e fii ɗum piiji, inchallah. No jeyaa e mum kadi ko l'islam waɗi, ko haqqe debbo on, yo gorko on tottu mo haqqe makko on ka mbaldi. L'islam no ɗum tun haaɗi. L'islam déjà waɗi ɗum ko baraji. Ɓay eɗen anndi no woodi worɓe goo, ɓe haajaaka. Ɓay ɗi fof en nani, en yi'i, ɗi fof en, si en inni yi'i, hara ko honni ɓe woli. Ɗen anndi ɗum no waɗde, nokkuyel buy. Mo bee no ittordo e mone, ka duwaka mo ittordo mone. Ani ko ni mi woni faamaali. Haqqe ɓeyngu an o min ko haqqe an tun, ko haqqe makko tun. L'islam na reciprocity, ya waɗanam mi waɗane. L'islam na non gollirta. Kono enen ko faamɗen on, ko ya waɗanam mi waɗane. Haqqeeji ma ɗin e hoore an ko haqqeeji ma tun. Woni a wanni lan ko duwala woni a wannal. Min ke ko joganɗa lan on. Hiɗa jogani lan tun. Yo yimɓe faamu ɗum. No aaden e mawɓe mum en. Si mawɓe ma ɓen ne'iima, ɓe danke ma no moƴƴiri, ko haqqe ma ya moƴƴe maɓɓe. Si ɓe dankaake ma no moƴƴi, ɗum ko haqqe maɓɓe ya moƴƴe maɓɓe fof e mum. Ko noon kadi hakkunde baaba e ɓiɗɗo, ma neene e ɓiɗɗo. Si ɓiɗɗo on nanani neene on, alhamdulillah. Neene yo moƴƴe makko. Si ɓiɗɗo on nananaali ɓiɗɗo on, ko haqqe ɓiɗɗo on e hoore neene on yo neene o moƴƴe makko. En senindira e ɗi piiji. Na waɗanam mi waɗane, l'islam na non kañum woni gollirde. Ɗum ko janamɓe e janamɓe wiyetee ɗum. Hay ɗum kadi no woodi, ko haa honto ɗum yahata. Donc, telemma sonnaajo, l'islam no wayi, yo gorko on tottu mo haqqe makko ka mbaldi. L'islam innaali ɗum tun. On anndi l'islam ko wi ko, "Wa lahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf." Ko wonaa ɗum, l'islam wi kadi, wurin si gorko waɗi ɗum no mari baraji. Subhanallah. Gorko, neɗɗo fof ko faala ko ɗaɓɓugo baraji. Sa yi worɓe goo no doga yaawrugo sadakaaji, hara ɓe acci nambaraaji ka suudu ko faljere. Ɗum ɗo min rewɓe ɓen kadi no woodi, kono ɗum ɗon en yewtay. Nelaaɗo maako no si goɗɗo mum itti tuuyo mum e sonnaaji mum, heɓay baraji. Sahaabaaɓe lanti, Nelaaɗo inni, "Kono so waɗoy kan zina, na waɓe bakkat?" Ɓe inni, ok, toɓɓere ɓurnde lorude, jeyaande ɓurnde lorude communauté ɗo. No jeyaa ko no l'islam teddiniri debbo. Gorko on ta sikke to debbo on sikke bonɗe. Ta o ndepitu debbo on. He, kono hannde nambaraaji no woodi ɗo. Woɓɓe on tigi walnay tun cell phone mum, ɓe ara ɓe ƴetta ɓe ndaara. O walnay tun computer on, ɓe ara ɓe ndaara. Ɓe ndaara Facebook on tigi on. Subhanallah, ɗum l'islam no harmini ɗum ɗo. En adda dalil mum en. Goɗɗo duwaaka ndepitude goɗɗo. Allah, ka hadis nen, Nelaaɗo maaki, "Wala tajassasu." Wata on wiɗondiri, tamo ɓe mo spy no oya. Hi? Kono, na ɗo mi adda e jooni kadi dalilu goo. Kono hannde mi inni, min haɗa hawji yo ɓeyngu am walli téléphone o, mi ara mi ƴetta mi ndaara. Ko mbo woni e textande, ko mbo woni e noddude. Ma mi ndaara social mediaji makko ɗin. Ɗum no harmi ka l'islam, musidɓe tedduɓe. Waɗataake. No haɗa waɗataake si o wondi ete hoolondiɗon. Si an haɗa e moƴƴaali, na ɗum ɗon moƴƴinta. Alaa ko ɓuri bonde e wondigal, Iya holɗo mo wondiɗa on a hoolaki mo. Haray boni. Haray ngal wondigal ɗon no wonda kono haray ngal fota. Haray gu on iwi ɗon. Ko on woni dalil on ɗo? Nela sallam ɓe e hadis mo Jabir filli. Jabir bin Abdullah al-Ansari o inni, "Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yatruka ar-rajulu ahlahu laylan yatakhawwanuhum aw yaltamisu asaratihim." Nelaɗo haɗi gorko nde konkanta ɓeygol makko no jemma, ma nde o deppitata jemma, o heɗito, hara mo yawno voyage, ma mo yaltuno hara ka suudu o bakkito, o ndaara si tawi debbo on no bonidi toon e goɗɗo o, ma si mo jogi goɗɗo, ma si debbo o yalti. Ni nela no haɗi yo gorko deppito debbo jemma, ɓeygu makko. Ha e nokkuyel goo, nelaɗo ɓe innayno, si tawi gorko on no voyage no, wano so ɓe voyage no, ta gorko on artiri ka mum jemma. Fi on ɗum, wata debbo on sikku gorko on deppita e mum. So tigi no voyage no, si ɓe annodira, tentini ɓaawo ɗo ari téléphone ji ala. Ta gorko on ar konkana suudu, ta artiri ko voyage jemma ka suudu. Fi wata debbo on huti to sikka gorko on deppita e mum. Ɗiɗo fof ko fi on ɗum, wata o nane o gandi ka fuɗɗode min no, respectugol feeling ji debbo on. So laari mi sikko ɗum woni ko title. Goɗɗo a wattana ila émotion ji makko ɗin e feeling ji makko ɗin. O yinde a ñande, nelaɗo maake ni yumma Aisa, lan andi siɗa weli ma, siɗa welti ma, siɗa muni. Holli ɓe andi émotion ji e feeling ji. Ɗo kadi, ko fi wata o barmin feeling ji debbo on, no debbo on soƴirta non. Ɗum ɗo kadi, ko ɗum waɗi si a artiri jemma voyage, ɓaawo ɗo ɗum. Joni ɓay téléphone ji no woodi, text message no woodi, eto annodiro. Kono si on wawali humpondirde, ndaaru yaaru nokku goo. Ma etoɗa ha o anda dey, ma laaɓodiro. Ɗum ɗo ko hadisiji selluɗi woni e filaade. No jeeya kadi ko l'islam teddini debbo, hay si o maayi. Yimɓe ɗiɗo no jomminirno, goɗɗo e maayi. Fii debbo on maayi, gorko on ta yejitu, gikki on. Kono he ande, hande no gasa woɓɓe goo si jombi ɗiɗaɓo tu yejiti arano. Ɗo kay ko non dalil men on. Nelaɗo sa sallam ko Anas filli, Anas woni gollananoɓe nelaɗo ɓen. Ɓe filli, ɓe ni nelaɗo sa sallam hari si ɓe okkama kado. Si goɗɗo neldi ɓe ñamete welɗo, ma hunde labande. Nelaɗo ƴettayno nden hunde ɗon, ma ɓe senda. Ɓe jonna goɗɗo ko ɓenna yahu e o debbo kaarijo to. Jonnanala mum ɗo, o ɗo ko weldijo Khadija non, ko weldijo ɓeyngu am, Khadija, subhanallah. Ko moni umman Khadija, ko sonnajo mo nelaɗo atti jombude, heccirɓe son nelaɗo duuɓi 15. Ɓen ɗon ɓay e maayi, fii kala e maayi, si nelaɗo heɓi nokku moƴƴi, ma ko labba, ma ko foti, ɓe nelda no weldi e ɓen ɗon ɓen. He, hande miɗo lando buy worɓe jombuɓe. Est-ce que ɓe anti wonnoɓe sabu ha ɓe jombi o sonnajo ɗon? Est-ce que ɓe anti esiraɓe ɓen? Ɗum ko wuuri ɓen. Est-ce que si sonnajo on maayi, ha joni ɓe jokka denda siɓɓe on sonnajo ɗon? Est-ce que ɓe teddinɓe siɓɓe on sonnajo ɗon? Est-ce que ɓe weldi, ɓe teddinɓe weldiɓe on sonnajo ɗon? On feƴƴin ɗo. Ɗo, nelaɗo kañum, ko fiyon ɗum, o ɗo ko sonnajo mo ɓe jombuno o feƴƴini ha joni ɓe jogii gikke ɗen. Ok. Joni noon kadi si ari ha sonnajo on nawyi, ma siɓɓe makko ɓen nawyi, ma weldiɓe makko ɓen nawyi, ndaren ko non nelaɗo jogori ɓen noon kadi. Nelaɗo sa sallam, ɗum ɗo ko yumma Aisa filli. Ɓe inni, yumma Aisa inni, yummirawo nayejo arayno ka nelaɗo sa sallam. Hara nelaɗo ka suudu yumma Aisa. Hi? Nelaɗo sa sallam landi debbo, inni ene ko an hombo ni? Debbo inni ko Jusama mi wiyete. On yummirawo nayejo ɗon. Tun nelaɗo inni, "Ah, miɗo andi ko a wiyete Hassana." Hi? Debbo inni ko Jusama, nelaɗo inni ko a wiyete Hassana. Nelaɗo inni, "Kon no fewndorɗa, hiɗa e jam?" Debbo inni, "Hi, yummirawo ɓay nayejo. Hi." Jon non ɓay sonnajo yalti, nelaɗo inni, yumma Aisa inni, "Ene, kon woni o sonnajo mo wonɗa yewtirde ɗo, o nayejo ɗo? Hi, mo wonɗa hiwrondirde ɗo moƴƴa. Wolanamo haalaji welɗi. Innama ko Hassana. Hi? Yani, innama ko moƴƴuɗo. Kon woni o ɗo?" Nelaɗo inni, "O ɗo, o ɗo o arayno. O hiwro men fewno ko Khadija on ɗo, ko weldijo Khadija." Nelaɗo haɗal ɗon tum. Ɓe inni, "O ɗo o arayno fewno Khadija. Ɗo, ñallugol. Go'o, ɗiɗi." Nelaɗo ni kadi, no jiya e gomɗinal hunnugol ahadiji. Hande enen sen innama hunnugol ahadi, buy falje, sikka ko sen ahodi hunde. Ko woni hunnugol ahadi, aaden e ɓiɗɗo mum no woodi ko goɗɗo taññinaaki aaden waɗa e ɓiɗɗo mum. Aaden e moodi mum, so ɓe jommindiri, haray ahadi toon hay si winndaka. Haray no annda goɗɗo no woodi ko debbo duwaka adde moodi mum. Debbo duwaka janfaade moodi mum, duwaka mo aybinde, duwaka mo jaasinde. Ko noon kay gorko kañ kadi no jeyaa e ahadiji ɗin, o duwaka jaasinde debbo on. O duwaka jaasinde siɓɓe debbo on. Mo duwa hay si debbo on alaa ɗum, mo duwa teddinde siɓɓe debbo on. Ɗum ko ahadiji. Nelaaɗo maaki, "Wa inna husnal ahdi minal imani." Ɗum ɗo, Nelaaɗo maaki taw, "Innaha," o debbo ɗo, "kanat ta'tina ayyama Khadija." Ma ɗum, "Kanat ta'tina zamanu Khadija." O sonnaajo, o arano men feere ko mi wonduno e Khadija. Go'o. "Wa inna husnal ahdi minal imani." No jeyaa e moƴƴugol ahadi, hi? Moƴƴugol ahadi ɗum ko imanu jeyaa. Hay ka aya Qur'an, ko ɗum Allah daali, "Wa qad akhadna minkum mithaqan ghaliza." Yimɓe si ɓe jommindiri portoɓe no inni ko yo signé. L'islam na il faut signé o. Parce que ko hakkunde mon e Allah, ɗum ko ahadi non. Si Allah inni, "Wa awfu bil ahadi," hunne ahadi, ɗum no jeyaa hakkunde ma e sonnaajo ma, hakkunde ma e karamokoojo ma, hakkunde ma e kawtal ma. No woodi piiji tun, hara no annda, neɗɗo son kawtiri, no woodi ko woni hakkunde mum. Neɗɗo son jommindiri, no woodi ko hakkunde mum. Hay so o winnda, hay si ko toon tawaka, hay si makko ɓaɓɓen tawaka. Ɗum ɗo ko l'islam o waɗi piiji e ndimanka kon. Ɗum ɗo sen acciri ni tun, en lintiri ɗi ɓuy. Kono ndaaren neeneejo on kañum, si ari haa l'islam on teddini sonnaajo, kanko tun. L'islam on teddini mo ka woni banndiraaɗo ɗon. L'islam on teddini mo ka woni ɓiɗɗo ɗon. L'islam on teddini mo ka woni ɓeyngu ɗon. Jooni noon l'islam on ndaare ka neene. Ka neene, ɗen anndi neɗɗo ko ɓura, ka Qur'aana Allah toujours ko inta, "Wa laqad wassayna al insana," min wasiike neɗɗo on, yo moƴƴo hakkunde neen makko e baaba makko. Hi? Ɗen anndi ka Suratul Isra, ka suratuji nokkeeli buy, Yaasiya, nokkeeli buy ka Allah yewti si waɗi piiji. Hi? Ka Allah yewti fii ɗum ɗo. Kono ɗo, ko hadis on, goɗɗo arno inni, "Enen Nelaaɗo, ko hombo mi duwa ɓurde moƴƴaade mo hakkunde neenan e baabe am? Ko hombo ɓuri marde haqqe e hoore am?" Nelaaɗo maaki, "Ko neene ma." Gorko on kadi lannditi, ɓe maaki, "Neene ma." Gorko on kadi lannditi, ɓe maaki, "Neene ma." Gorko on inni, "Mi faami." Kaka nayaɓum, Nelaaɗo maaki, "Ko e baaben ma." Subhanallah. Si a yii debbo, ɗum ɗo go'o taw. Ka lasli, so a heɓi mbuuɗi nayi, ko a jonnu neene on mbuuɗi tati, jonna baaba on mbuuɗu wooturu. Goɗɗo inna l'islam teddina debbo, on o anndaa ko woni wolde. Ma on o yiɗaa l'islam. Hay sariya gooto e nder aduna on alaa. Actually, hay enen, si en gollidiriino hakkille men, en innay wakkilaaki ɗum. Hay jiwɓe, jiwɓe mbuy, so a lani ko ɓe inna, ɓe inna ɗum ɗo feewa, ɓe inna l'islam is not fair. Telengo sengo ɗo. Kamɓe ɓe wakkilaaki hay ɗum ɗo, min mi hawrande e jiwɓe buy ɓe inna ɗum ɗo feewa. Kono hannde noon goɗɗo daro inna l'islam no tooñi debbo. Subhanallah. Debbo kadi alaa ko ɓuri hatonjinde, alaa hatonjinɗo ballal haa say tawi say o nawyi, say o jiidike. Kaka jiidiɗaa ɗum, l'islam artiran ma moƴƴeeji fof. Inni an a heɓay pecce tati, baaba heɓa feccere wootere. Subhanallah. Naa ɗon kadi, ari haaɗi. Gorko goo arno ka Nelaaɗo, o inni, "Nelaaɗo, miɗo faalaa yahude geeru, mi daranoo l'islam o." Nelaaɗo inni, "Neene, est-ce que hiɗa mari neene? Naa baaba dey? Est-ce que hiɗa mari neene?" O inni, Nelaaɗo inni, "Yahu, wonda e neene ma. Alijanna on ka ley koyɗe neene ma woni." O hadisi ɗo no selli, o ɗo no ɓuri o e sellude. Ɗe nganndi jannga goɗɗo ko aljannatu tahta aqdamil ummahati. On ɗon karamokooɓe goo no yuwi on hadisi ɗon. Kono firoore nden o gootum. O ɗo ko Nelaaɗo maaki ko falzam, falzamha fa innal jannata tahta rijlayha. Yaw wonda e neene ma, aljanna no ka ley koyɗe neene ma. Subhanallah. Min mi sikki ko ɗo ari haaɗi. So tawi gorko kañum, aljanna on ko so yurmini neene makko, o teddini neene makko. Miɗo jiɓi. Kono wiyetee l'islam kañum, worɓe teddina neene mum. Miɗo jiɓi ɗum ɗo haray. Miɗo jiɓi ɓe wonɓe wolde ɗum so ɓe anndaa ɗum ɗo kamɓe. Woni gorko o, woni debbo o. Woni keefeero o. Alaa diina, alaa constitution wowlo ɗum ɗo. A heɓataa ɗum. Alaa. Ɗi fop. Constitution ji ko mantorte ko gorko e debbo no fota. Ɗo l'islam o wii en déjà neenejo no ɓuri. Goo. Ɗimmun nu kadi, si tawi woni debbo on, himo jogii ellaaji, ko handicap, ma mo jogii mental problem. Hi? Hannde ɗen anndi o stéréotype. Mo jogii disability. L'islam on kadi no waɗani ɓen non piiji feere e sonnaaɓe ɓen. Ko ɗum dalil mum. Anas bun Malik, kala ko filiɗen ɗo, ndaare ko Anas, ko gollanoowo Nelaaɗo on, ma yumma Aysa sonnaajo Nelaaɗo woni fillaade. Ɗum ɗo itti e sikke goonga, itti e sikke ɓeeɗo suka annduɓe Nelaaɗo. Ko hadisi e sirde. Sonnaajo ko tawɗo mo jogii problème hakkille. Hakkille makko ɗum timma moƴƴa. Mo jogii problème. O ari ka Nelaaɗo sallam, o inni Nelaaɗo, mboɗo mari haaju e ma. Nelaaɗo ndaari mo inni, "Ah, ko a woni nene kaarijo ne?" Sonnaajo on inni, "Hii." Ndaare dey, Nelaaɗo kay no anndunoo yimɓe, hay innde sonnaaɓe. Ɓe inni, "Ko a woni nene kaarijo?" Ko o inni, "O debbo ɗo, himo anndira uytagol hakkille." Hii, Nelaaɗo inni, "Ok, jooni ko mi faala, ya a ndaaru ko senngo honto faalɗaa mi yo mi tawe." Subhanallah. Sonnaajo uytiiɗo hakkille. Enen hannde si o ari, ko e wikko mo. Waɗen mo stéréotype. Ko Nelaaɗo inni, "Yeetin ko honto faalɗaa mi tawe. Hii? Mi yaha ɗo mi tawe." Sonnaajo on inni, "Ko ngon senngo ɗo." Nelaaɗo acciti ko jokku non, ko ɓe yehi ɓe tawi mo ka woyi ɗo. Hii? Sonnaajo on wowli ko faalaa kon, haa o gayni. Nelaaɗo walliri mo ko faalaa kon. Sonnaajo yehi, Nelaaɗo arti ka pilaasi mum. Subhanallah. Hannde enen ndaaren ɓe handicapɓe, ko ɓe woni e gertaade fii yo ɓe ƴettu haqqeeji maɓɓe. Ndaaren gorlo gardaare. Ndaaren discrimination ji ko ɓe jogii hannde. Ko sakkitorum ɗo ko wona wallade droit ji maɓɓe. Sakkitorum ɗo, ɗo, ɗo. Kono hari ɓaawo ɗo ɓe kontaaka. Actually, hari yimɓe no konti ko ɓe feetuɓe. Ɓuri e ka lekkol ji. Kono ko ɗum ɗo Nelaaɗo sallam debbo tawayɗo ko uytiiɗo hakkille. Ok. Telema geeruuji. Aha, en arda jooni histoire fewndiro ɗe balɗe o. Telema geeruuji. Nelaaɗo sallam no haɗi warugol rewɓe ɓen a geeru. Himo haɗi ɗum. Nelaaɗo ñande goo tawi ko fewndo geeru, ɓe feƴƴa, ɓe tawi debbo no wara. Ɓe dari, ɓe ndaari, ɓe inni, "Oo ɗo o duwanooka wareede. Oo ɗo o duwanooka wareede." Ni? Haa tawi Nelaaɗo si imminina ka geere, ɓe inna, "Hey, kono, ta goɗɗo e mon waru paykun, ta goɗɗo e mon waru nayeejo, ta goɗɗo e mon waru wonɗo ka, wano prêtre jo wonɗo ka cooci mum, maa ko wiyetee monk, ta waru ɓen non. Ta goɗɗo e mon waru golloowo, ta goɗɗo e mon waru debbo." Ko ɗum ɗo Nelaaɗo waajotonoo. Ta goɗɗo e mon taƴu lekki, ta sunnu. Subhanallah. Hannde woni ko ko wiyetee rules of engagement. Ko ko wiyetee Geneva Convention. Ko o ko ko wiyetee rules of engagement ma Geneva Convention o Nations Unies waɗi. Ɓe tawa l'islam waɗi ɗum duuɓi. Actually, fenɗo ɗum hay alaa ka respectede. Fenɗo ɗi pays ji puissant ɗo, so ɓe yehi geeru, no jeeya e ko ɓe violata. Ɗi mine ji ɓe watta ka leyɗe ɗe. Guerre ji buy ɓe yaha ɓe waɗa toon mine je. Hara hay si guerre on lanni, hara wi'ama guerre on lanni. Population ɓe yahay toon, mine je ɗen fetta, taƴa koyɗe maɓɓe ma wara ɓe. Haa jooni, super power, pays ji puissance no waɗde ɗum. Fii kala no windi, neeɓaali ko winda toon, kono haa jooni ɓe waɗde ɗum. Kono l'islam inna tan waru rewɓe ɓen, tan waru nayeeɓe ɓen, tan waru payɓe koy. Hi? Tan waru neɗɗo golloowo. Tan waru wonɗo ka cooci mum. Subhanallah. Tan waru civilien jo. Kono hannde ndaare ɗo. Hannde ko jelu. Ɗi superpuissance ji liɓata bombe ji. Ɓe na collateral damage. Enen fof ɗen anndi. Ɓe na ko by accident. Accident nde ɓe lima. Jamais pays ji puissant ɗin no lima ko wara, ɓeya warana ko. Ko mintere maɓɓe tun ɓe limata. Ɓe nande mintere ɓe 100 warama, mintere ɓe 1000 warama. Ɗum ko mintere maɓɓe. Hettiɓe kañum sikka ala wonki. Subhanallah. Jooni noon, l'islam no wiino, ɓay kamɓe, Nelaaɗo yi debbo no wara, ɓe inni oɗo duwa, debbo na ware. Hannde noon, voilà, jooni ɓay ko ɗo wonɗen, enen wonɓe Amérique ɗo ɓen. Ɗe balɗe ɗo, o wiki feƴƴuɗo ɗo. Debbo Georgia. Ɓiɗɗo makko on waraama, moodi makko fella. Amérique ɗo neeɓaali, wonaali hay 2 weeks. Ɗum ɗo fof no waawi vérifier. Ɗe balɗe fof ɗum no news. Ɓiɗɗo makko on fella, mo maayi, moodi makko fella, maayaali, kanko Georgia ko Latina, ko yani ko wiyeten espagnol kon. Debbo on ko ɗum. Ko hombo wari mo? Ko gorko looyaajo, ko fiyon ɗum. Aha. Déjà, yen faamu ni ɗe leyɗeele ɗe wonɗen ɗo. No wiyetee rewɓe yo jonte haqqeeji mum, no woodi looyaaɓe, no woodi avocat ɓe, no woodi organisation ɗo. Ɓen ko ɓe contrôle ɗin piiji. Ɓe nganndi ɗo ka dancing ji, par exemple. Gorko ko yoɓi 30 dollars, debbo yoɓine 15 dollars. No woodi woɓɓe, no woodi wonɓe suunnaade stage in. Ɓen na si gorko yoɓi 10, debbo on ko yoɓi 10. Ɓe nganndi ɗo kala janngo college. Si tawi ko a enɗo age 24, naɓiri ley, ko ya winndo ko army, ma ɗum winndata selective service. Si wona rewɓe, rewɓe kañum na forcé. Ni ni, woɓɓe no suuɗini ɓe, no inni ko maroɓe kay windude ɗum, Selective Service. Kala wonɗo kaaleji ɗo, kala yoɗɗo no andi fii ɗum. Déjà no woodi, ɓe ɓe wiyeten no manta, ɓe ɓe mantan ɗo. No woodi faalaɓe reverse ɗin ɗo fof, ɗi sariyaji rewɓe fof. Ɓe no gorko, debbo on ko winde militaire no worɓe militaire ɗum. Debbo on ko waɗi Selective Service, debbo on ta uytani hay fus. Ɗo, ɓe wiyeten no janngi ɗo hara ko looyaɓe kadi. Actually, no woodi organisation kadi. Ɗo, hi? Ndaara no l'islam kañum inni o, gorko, debbo on na yo wari hay a geeru. Sakko no o winde ka arme. Subhanallah. Debbo on ko yo ɗaɓɓane ka hoɗa. Ko yo o fawte. Kono hannde ɗen anndi ɗo ko one dollar, one vote. Gorko on ko ittun ɗo, debbo on ittan ɗo. Ko ɗum annduɗen ka cuuɗi. Mo be ko yoɓi bilji. L'islam noon kañum na ɗum wino. L'islam on déjà ko waɗi hettade moƴƴa, mi firto moƴƴa. Kono yewta e fii telle mo ko worɓe ka rewɓe. Kono mi faala jomam manto. Worɓe e rewɓe yo anndu, si tawi nun l'islam ngol tirama, jawdi debbo on ko jawdi makko. Yoga e jawdi gorko on ko jawdi debbo on. Si tawi ko l'islam wona goltire dey, har na ƴoyreji e tappaleji, ko mi anndi ɗon, lan anndi ɗon mo ɓe, lan anndi ko ɗum worɓe gollitirta, lan anndi ko ɗum rewɓe gollitirta, ɓay hara ko ɗon tigi woni. Kono ka lasili, jawdi rewɓe ko jawdi maɓɓe go'o. Yoga e jawdi modibbo on ko jawdi rewɓe. Kono inchallah en sarhoyen ɗo ñande goo. No jeeya e mum kadi, debbo on no mari droit waɗugol business ji mum ɗin. O yeeyay, o sooday, o waɗay ko wiyetee endowment, o okkay piiji. O darna l'école, o okka. Premier université darnaɗo ko aduna on, ko debbo darni mo, ko Fatima Al Fihri darni mo. Premier université. No façon no wiyetee université ni, ko Fatima Al Fihri. Actually, buy no kasa e annda on to premier université atta darnede aduna on. No kasa buy annda ɗum. Kono ko debbo atti darni ɗum. Debbo julɗo kadi. Wiyeteeɗo Fatima Al Fihri. Rewɓe no mari droit yeeyugol. Ɓe mari droit soodugol. Ɓe mari droit wongo garantie. Ɓe mari droit ñawlugol. Ɓe mari droit wol agent. Ɓe mari droit donetugol. Donc, no jeeya e mum kadi, rewɓen, ɗe nganndi ka ndondi, hara na si ɓaawo ɗo, ɓaawo ɗo hara rewɓen ko roneteeɓe. Ɗe nganndi ay fewndo ni, si goɗɗo maayi ka famille, ɗe nande no publicité ka radio ji. Are ƴetton looyaaɓe ɗo yo problème yano, ɓe nganndi gordo garda ko ɓe suuɗinete. O lamɗo men laamiɗo ɗo fewndo. Bandira makko no windi livre, no wulliti e hoore makko. Ɗum ko Mister Trump ɗo. Ɗe balɗe kadi o yiɗi ɗo, ka news ɗo. Mo windi livre, mo wulliti fi makko. Donc, ɓe ɓe wiyeten non ɗo, ɓe ɓe wiyeten ɗo, abbe moɗa ni. Ko ɓe ɗo wiyeten no jonti debbo droit. L'islam no waɗi, debbo no ronita. Mi nana kadi faljereji yewɗi. Ko gorko on tumburata debbo on ka l'islam ka dondi. Gonga, feccere gonga on ton, feccere ɗum na gonga. Ko si tawi hiɓe fota. Si tawi gorko on, si tawi si debbo on maayi, ma si debbo on, i, debbo on ala fawto ɗum, gorko on fawto mo, hara gorko on ɓuray mo ka dondi. Si ko ɓe nene gooto, ko gorko on ɓurta. Par ce que debbo on yahoyto o, si moodi makko serti e makko, ma si moodi makko maayi, ko o gorko ɗo fawto mo. Go'o, ɗiɗi, debbo on landaka taŋe, gorko on landaka. Sabu ɗum on ɗon ɓurta mo. Kono noon na nokkel ɗin fof kadi, ɗum kadi faame. Ma en janngen ka sakkitode Suratu Nisa. Ndaaren essaye ko non woniri. Ɗum kadi nana yimɓe no wola, ɓe annda ko ɓone wolde. Kono inchallah, ɗum kadi en ara e télé mo ka dondi. E hoore noon kadi wiɗen ko Qur'an tun kadi wowli, ko honno goɗɗo ronnirta. Ɗum noon na gorko tun ma debbo tun. No jeeya e mum kadi, télé makka politique, rewɓe no duwa diisineede, ɓe duwa lanndeede. I, ɓe duwa ƴetteede wano ko géré ka rewɓe. Ɓe duwa ƴetteede, ɓe duwa, si ɓe waɗi toon décision ko, adden ɗo exemple. Fewndo Nabi sallam, debbo wiyeteeɗo Ummu Hani. Ɗen anndi wano ka, si ko e leydi ka jeeɗaano, ɗa waawi werude yimɓe. Hari ka geeru, si geeru fewndike, si goɗɗo ari naati ka suudu ma, ɗa waawi wiide julɓe ngo ɗo o nanngataake, o sokataake, o warataake. Ɗa waawi wiide ɗum. Anndi wano citoyen jo ƴettanama garantie ɗo fiya won citizen, ɓe nganndi ɗe leyɗele ɗo, kaka l'islam ɓe yii ɗum. Ɗe leyɗele ɗo. Ɗa anndi goɗɗo siko citizen, aɗa waawi adde ɗo goɗɗo, ɗa waawi mo ƴettande garantie, ɗa waawi adde ɗum ɗo. So tawi ɗa waawi waɗande ɗum immigrant jo. Enen ɗo, ɗe nganndi ka, citoyen jo no waawi walde immigrant jo, fii no heɓira kaydi. L'islam waɗi ɗum ɗi piiji. O debbo wiyeteeɗo Ummu Hani ɗo, ñande goo musikeynaajo dogi, suuɗi ka suudu makko. Tawi ko wonaa ɗo e ɗaɓɓeede. Debbo on inni, "O ɗo, min mi ƴetti garantie o ɗo. Mi ayni mo." Ko Ummu Hani debbo wiyetee. Kono Nelaaɗo maaki, Nelaaɗo maaki, "Qad ajarna man ajarti ya Umma Hani." Menen kadi, min werni on mo weruɗaa. Min acciti mo. Ɓay tun a protégis mo. Min jonni ma droit a protégis mo. Subhanallah. Nanen ɗo. Debbo. Ka, Ummu Hani. No gasa enen fof ɗen intiri ɓe rewɓe hara en annda ko kamɓe woni homɓe. Donc, holli ɗum ɗo kadi, jontigol debbo haqqe makko. Kono ɗen anndi hannde nokkuyel buy, actually, hannde wona ɗo ko double standard. Ɓay mi langandi ɗo julɓe buy no nannga, hara e gouverneur ɓe inni yo ɓe accita, ɓe accitaali ɓe. Ɗo, min miɗa anndi ɗo. Wano Chicago, julɗo kelɗo nannga, hay gouverneur o wino yo accita, ɓe jaɓaali mo accitde. L'islam noon ko debbo tun werni oɗo, inni oɗo mi werni mo. Accite mo, Nelaaɗo inni menen kadi, kala mo wernuɗa, min jaɓi ko wernuɗa mo ko, an Ummu Hani. Donc, no jeeya mum kadi, ñande goo Seydina Umar, anndi Seydina Umar no fidduno, hiɓe ñaaɗi. Debbo kon inni, "Hey ko an, Umar, waɗ doy. A annda ko l'islam on ɓantuma. Watta yila. Hulu Allah, reeno." Donc, ɗiɗo, ñande goo kañum kadi Nelaaɗo sallam, no haa jooni ko Umar. Debbo goo noddi mo, no lanndaade mo, no yeddi mo piiji. O woni ɗon haa on eɓe sahaabaaɓe ko inni, "Umar, an e o debbo ɗo, on newidi de." Nelaaɗo inni, "Nani." Seydina Umar inni, "Ɗon anndi o?" Ɓe inni, "Ɓe annda o." Ɓe inni, "Walaa." Ko o wiyetee Khawlatu bintu Sa'laba. Ko oɗo Allah cippini aaya Qur'aana e mum, anndi Suratul Mujadila. Oɗo Allah no cippini fii makko. Oɗo so darniran ɗo ñalawma fof mi darto mi heɗito. Parce que Allah nani ko woni, Allah tigi heɗitani ko wowlata kon. Ɗon anndi aaya o, "Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma." On banndiraawo ɗon. On sonnaajo mo Allah cippinno aayeeje fii mum ɗon. On ɗon noddi Seydina Umar no yewde mo, ɓe dari ɗon ko neɓi sahaaba ɓe inni, "An o yummiraawo nayi o joɗo, o tonngii ma ɗo ɗen." Seydina Umar inni, "Oɗo, si o darni lan ɗo haa niɓɓi, mi heɗitoto mo. Sina yahugol juuloya. Mi yaha no mi juula o to mi arta. Mi heɗitano mo kadi." Subhanallah. Ndaare ɗum ɗon ko Seydina Umar ɓurɗo teddude laamiiɗo julɓe fof. No jeeya mum kadi wiɗen, debbo no mari droit yaltugol golla. Si tawi mo respecti sariyaaji l'islam ɗin, kanko e moodi makko ɓe faamondiri. En adday ɗum. En inna si ɓe faamondiri, himo respectiri sariya l'islam. En jaɓay ɗi piiji ɗo kadi. En wowlata ɗo sifa ko libéral wowlata. Rewɓe no mari droit ka yaltugol, non, non, non. Mo bee no happana. Kono noon dalil men, kono kanko woni adda dalil. Ɗen anndi sahaabaajo ɓurɗo kelɗude, Ibnu Mas'ud, en fof nani nde oɗo ka. Hay gooto jiɓaaka mo Ibnu Mas'ud. Ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko joginooɗo mecce, o yeeyayno, o moƴƴinayno piiji, o yeeya. Tawi noon, moodi makko alaa goɗɗum. Tawi o fawto moodi makko, o fawto ɓiɗɗo makko ɓen. Ɓiɗɗo makko on. O ari, tawi Nelaaɗo, o inni Nelaaɗo, "He, Nelaaɗo, min ko mi debbo jogiiɗo mecce, mi yeeyay. Mi alaa sinaa moodi an e ɓiɗɗo an on. Miɗo finance ɗo ɓe, mi alaa ko mi waɗa sadaka. Mi finance ɓe haa jooni, mi alaa ko mi waɗa sadaka. Jooni noon ɓay mi alaa waɗde sadaka, est-ce que o ko mi finance sadaka, mi heɓay njoddi?" Nelaaɗo maaki, honɗum? "Laki fi zalika ajrun", hiɗa mari njoddi. Ko ko wonɗa ɓe finance ɗo. Donc, haray sonnaaɓe kadi ɓe watta ila. Ɗo ɓe diw moodi maɓɓe. Ɗo ɓe ronku soodan ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe haɓɓito yo moodi maɓɓe soodan ɓe tun, kamɓe kadi ɓe janngu ɗo. Kono inchallah ɗum ɗo yewte. Kono ɗo ko min ko mari haaje mum ɗo, ko holgol sonnaaɓe, sahaabaaɓe ɓe yeeyno. Ko holgol so ɓe yeeyino, hara kamɓe jeyi jawdi ndi. Hara ko ɗum ɗo waɗi si mi wolde ɗum ɗo, ko noon dalil o. Kono sonnaaɓe kadi ɓe janngor ɗo. A yi o sonnaajo ɗo, parce que eɗen junnita wonde moƴƴere nden. Wonde min, lan faala kala ka inna fii juulude, mi itta mbuuɗi. Kala ka wiya fii wondu ase, mi itta mbuuɗi. Hara ɓeyngu no tampi ha, ɓeyngu no tampi ha ngaɗi njandi. Ɓiɓɓe amen tampi ha ngaɗi njandi. Ɗum ko faljere noon. O sonnaajo ɗo kan kadi. Ay mo wakkili, kono no mo maapi, parce que si nawa fii sabilillah, o alaa ko itta. O alaa ittude. Haa o tawi o landini, o inni, "Nelaaɗo, min dey miɗo jogii mecce, miɗo jogii ɗuma, mi yeeyay. Kono dey, ko ɓen, ko moodi an tigi miɗo on woni dépense de. Est-ce que miɗo heɓa njoddi?" Nelaaɗo inni, "Hihi, hiɗa mari njoddi." Subhanallah. Ɗo kadi hara cenɗe ɗiɗi non en faala e faama. Wallahi, faljere nde rondiɗen nden ko diina ka woni faamaka. No jeeya mum ko ko sonkete ɗo. Ɗen anndi ɓaleɓe ɓen ɗo. Ɗen anndi Jim Crow. Sariyaaji enen wonɓe ɗo ɓen. Ɗen anndi Brown versus Board of Education. Ɗen anndi ɗum ɗo. Sariyaaji enen wonɓe ɗo ɓen. Kara han yimɓe janngirɗo. Kara han. Actually, haa ka won ɗo, jannde nden tooñeno toon. Piiji tati. Piiji tati watta goɗɗo liɓa. Ko ganndal ngal, e suudu ndun, e cellal ngal. Piiji Occident ɗin ko ɗiɗo satti. A waawataa yoɓude jannga. Ko a ñawlo ñamaande, so a gayni ko a gollu maccinanɗa fii a yoɓugol nde ñamaande ɗon. A waawataa ñawndaade. Ko ya maccinɗi ɗon. Ma wona a ñawndaaki, a waawataa yoɓude suudu. Ko ya ñawlo ñamaande heɓa suudu, hara a waawataa wonde, hara a ɗaantaako nder ton. Parce que hiɗa anndi facture no habbi ma. Lewru be lewru, facture, imma luum, Bill rent on arde. Imma ko mortgage, taxe on e banque on no haɓi ma. Subhanallah. Kono ɗo, éducation, Nelaaɗo wi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Ɗaɓɓugo gandal ko farilla e hoore kala gorko. Nan, e hoore kala julɗo. Sina muslimin e mu'minin, ɗum hara rewɓe natori to. L'islam na e fo inne muslimun e muslimatun, mu'minin e mu'minatun, l'islam wolitano. Arab wolitano. Ko so tawi piiji ɗi no serti, si nan ɗo worɓe e rewɓe. Si innama tun muslim, no anda gorko e debbo natori to. Si innama mu'min, gorko e debbo natori to. Ha addano ko hollata en, ɓe duwa sertude. Nela inni ɗaɓɓo gandal no waɗɗi kala julɗo. Ɗum woni gorko, woni debbo. Go'o, ɗiɗi. Sonnaɓe tigi arno. Eno ɓe ni he Nelaɗo. Ɓe rewɓe fo limin hoore ma. Kamɓe tu wonɗa e jannude. Ko kamɓe tu wonɗa e waajade. Minen, minen occupé ka cuuɗi. Waɗa ni men ñalande men kadi. Nelaɗo ni, "Ok, ko honto faalɗo mi tawoy on? Honto faalɗo yo fottoy?" Ɓe ni ko nokkel kaari. Nelaɗo watti on ɗo waajoɓe jannaɓe, subhanallah. Innen ɗo enen l'islam jonta goɗɗo debbo haqqe mum. Innen rewɓe lantata ko haqqeji maɓɓe kadi. Sahabaɓe lantoto ɓe hetta kadi. Tawi kadi Nelaɗo wanni ɓe. Ɗum ɗo fof ko piiji sellude, haray en faami hono ɗi piiji ɗo. Ɗum ɗo ko hollugol tun, inchallah, haray no gasa. Hande kadi yewtere nde juuti, haray en darto ɗo, kono mi faalno, nan ɗo wonno yewtere nde. Kono ɓay tawi hanki laaɓaali, taw ɗe yen gonto. Joni noon ko mi faala ɗo, ko mo woni e lantaɗo ɗo, haray wattane yila. Goltiren jikkuji moƴƴi. Tam hola ka l'islam ko anda, go'o. Ɗum ɓuri e duhi ɓen e sonnaɓe. Ɗiɗi, janngen diina men kam. Tati, accen joɓɓugol beleɗe. Ɗiɗo ko important. Si mi anda mi fanku, woni gorko, woni debbo. Ɗiɗi, yo mi janngu. Tati, tan mi gollitiri beleɗe. Ɗiɗo no lorri en hande. Mo be ma e cikko wola ko woli wo. L'islam no wanni eni, rewɓe no wanni eni. Min na mi woni l'islam, faame moƴƴa. Si mi je Qur'ana mi feewa, ɗum ko bakkato an ton. Si oto ngal no moƴƴi, mi dogini ngal mbaɗi accident, o, na oto ngal jogi probléme, ko min ko ɓaylan suli. Ma ko ɓay mi respecta al code de la route. L'islam mi wata bonde l'islam, faamen ɗum. En jaɓay ɗi piiji. Worɓe ɓen, ko ɓe yimɓe. Ɓe jokkay beleɗe maɓɓe, ɓe faljay, ɓe anda, ɓe bonda, en fof on ton. Rewɓe ma kazalika, ɓe gaccita l'islam o feere. L'islam on kañum no moƴƴi, sa'i wo sa'i, sowno wo sowno, ha ñande darngal daro. Ko ɗum waɗi ko rewɓe woni e ɓurde nadde l'islam. E Angleterre, trois quarts wonɓe nadde l'islam on ko rewɓe. Na fi ko rewɓe ɓuri wudde. Aduna o fof ko rewɓe woni e ɓurde nadde l'islam. So tawi no, ɗum ɗum kadi ndaare duuɓi ɗin kadi, ko heɓɓe 27 ans naɓiri dow kadi, haray ɓe andi ko ɓe faala. 27 ans naɓiri dow, ɗum ɗo ko BBC, ko min ɗo BBC. Ma kadi CNN. Sa'i ko yimɓe fenta ɗo l'islam tooñi rewɓe, ko ɓay yimɓe anda, inchallah, hara en tori Allah soya, yo Allah hollu en gonga, arsika en jokku gonga. En tori Allah soya, yo Allah hollu en ko woni mere, o arsika en wotta ko mere. Nden tori Allah soya, yo Allah waɗe yiɗuɓe diina kam. Yo Allah waɗe yangantoɓe diina kam. Yo Allah waɗe mantoraɓe diina kam. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗe moƴƴuɓe, moƴƴinaɓe. Nden tori Allah soya, yo Allah waɗe moƴƴinaɓe. Nden tori Allah soya, yo Allah waɗe yiɗindirayɓe. Nden tori Allah soya, yo Allah waɗe wallitotoɓe wawataɓe. Nden tori Allah soya, yo Allah waɗe moƴƴe, moƴƴinaɓe. Nden tori soya, yo Allah ittu seytane e konnago hakkude men. Yo Allah subhanahu wa ta'ala jonniten haqqeji men ɗin. Yo Allah wawnten jonnugol haqqeji ɓe ɓe jogani haqqeji men ɗin. Nden tori soya Allah, yo Allah tawata ko moƴƴi ɓe fewjata e hoore men ɗin. Enen kadi sen halfinama fewjugo, yo Allah tawata, yo Allah tawata en nunɗay. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hoynan miskinaɓe. Yo Allah hoynan tampuɓe. Yo Allah ndikkin nawnuɓe. Yo Allah antin anuɓe. Nden tori soya, yo Allah okkor wasuɓe ɓen. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor en gandal nafaygal. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah naaden aljannaji ɓuri towde. Yo Allah dande yiide. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo kala jogiiɗo haqqe e hoore men ɗen. Nden tori Allah, yo Allah okku en du'aji e barkiji mawɓe men. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah, en kadi yo Allah okku fayɓe men du'aji men e barkiji men. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en dankagol ɓe, ne'ugol ɓe, tentini ɗe leyɗele ɗo, tentini e ngu jamanu fewni ɗo. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo naaden aljanna firdaus. Aray, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.